بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسيب أنجل بتدو به هريو جرنامة باوند جرن الله تبارك وتعالى دون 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 عليه الصلاة والسلام. هاري كورا من نينغول كا أنجل جون غولو دو فيديو هاري كهول لو غول بهم بتاو تهين جرن برا فروبلم شيطان تاو بموكيا مها شيطان جدي نمي يالتي ديال توكاري دينا ديالتي ديال توكاري هاري دون دو غول لا غول تاتو دي واد دو موادين غول لو بإذن الله شيطان جي بودي بودي دين ima ye e banundum tawta kadisimo gera e mudum tafu bi idnilla bonori misal sitay ko monado e mochede sibe moti be gerdiyon du yaltum du yaltali yobe eto be hendo hondu mawnudum do sibe hendike hondu mawnudum be da ba kuyerum e sibe mari wano coton de madum kleenex be halla do seeda bawdum don be tama hondudum kanko mo sheitan gidin na moni e mudum on sanga hayrin du ton be langado be nyodja annuye yalla subhanahu wa ta'ala warudi sibe fala be jangora odo aya innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum 'adhabu jahannam walahum 'adhabul hariq be fil nyo falahum 'adhabu jahannam walahum 'adhabul hariq wonde nyodjugoldo wa wasi hirse woni annuye yo be waru kala koni e wan makoni moddo sheitan jidin ko buri hewude kon bi idnila dware din do tumbe di mayay ko buri dudde ko sheitan jidin ton yo way mayde ko wotul kadi ni way mayor don hara be way ndiri e sonja ko yondiri ko e odo problem sheitan hare ko nomi no andin tingol hare ko to fo hindi do yo waw partage gol kadi e bismillah o waw ay nafir be wobbe ko hare dum do wonade so na fi wonon gol sabu yo yimbe be wawndi kude yalla wasa jaldi kin kala nawno do e ko o nawni kon hare ko jart ko taw wada dum tajriba taway kadi hino mari nafor hay e yani ko molana hondum mi fillito ko yettugo ko yeron kun tama hondu mota to sheidan jidi ngon nati e makko feon don taw hidi e makko on tigi nyodja do nyodja hondu mawnu dum do tarindirani jangora oda aya steeda kadde jangi aya je godde go fi waril dum ma sunni dum janga dum don annuye yalla subhanahu wa ta'ala on waru ko ko woni moy lorude do on tigi sepe mudum hada billahi tawfiq wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.